on ma haalande goto ɗi kawakeji ko woni wadde ɗo fof ko sabu on neɗɗo. Joni noon si a yi an nangi miñam ma o holloyima on ɗon hay a nangi bonɗo ma o miñam ma boye anda fi mum o anda ko kopinoyan mais menen meɗen andi filonde nde say mi wi kot a kot laatotako ko fino moƴƴiranama kono ko wontiri yeeso ittay kumpa joni mi nani ino komi faala mi wonay ɗo mi yiltitoto je te promets mi watta problème tawaɗo problème fi et je vais voir mi yeɓɗano ɓe on wa mi yewtay mais min kadi je vais mener ces enquêtes jusqu'au bout parce que la marigorejo goto yasine ko on mi innuno yo wallam pijo mais j'ai vu au fond hay kanko o famali filonji ɗum mais Dieu merci a famini lam mi ɓurtay wattande yiila ittiɗo annabi yeeso ayi comment est-ce que je vais vivre avec ma femme watta yiila moƴƴa ko goonga wonalma goonga ko fenande o yewtatama gandum mbuya ɓengu ma no hiɗuma say hande mi waɗi ɗum ɗo ko fi no moƴƴiranano sabu mo wonɗa on jombude na ɓengu ma na gaso kadi wonde ɓengu ma on innuɗo ko miñam makko o kuma fiya jombo na miñam makko no a yewtilan non sikki na miñam makko no jango ay si ay hoodiɗo wota waɗu probléme fuyi probléme fof ko ndu waɗata miñam ma dumbuya e to nangamo ha o hollidirama e heɓinɗo mo mi raɗomo kanko yaaɓe wonda to rekat abbutu abbolan si mini joni hollidiran ko probléme ɗandi acciɓe piira ton accino mi yewte ko anda ay on heɓinɗomo ko on wonma okkude copine mum kadi kono miñam ma anda ko copine makko no e hoore ɗum kadi on mo wonma okkude ɗon himo heɓini on ɓe faalama kadi fawde ndur reedu tellement que ce que mi anda e kono mi wowlantama quoi ha hande mi eɓɓali goɗɗum mars e fema to ha hande ɗum ko no fala wide ko mi kataɗo ɗum ɗon ko an andi na affaire fi kataɗo siɗa kata ɗum ko an andi ton ko mi andi kon ha hande mi mijanakima goɗɗum moƴƴi tandi ko no ɗo miɗa sikkudari ɗen katannade fino mariage o laatora hara ɓe andali no wonirɗa tawta ngala ko watta ñande mariage o wiya non tellement que mi anda kon no waɗa ha mariage o anni lo quoi Allah muyi anni to parce que Allah muyani ɗum ɗo ko Allah parce que na ko moƴƴi wono de ɗum ɗo moƴƴami hande kadi dewde bi min ma ɗum ɗo moƴƴate waɗum few après jokkuɗa ɗon ɓayno Allah wirtiye jiɗi woni ɗen ko woni tuma waɗɗa goɗɗum ko moƴƴi Allah wirtiye ko honno waɗɗa gibi wonu ɗen ko honno waɗɗa ko moƴƴi on kadi ala wadde ko moƴƴi donc mi sikkuno somi mijanino koma ɗum ɗo ko innata kon je peux pas vivre sans toi je peux pas c'est que haalama fo haalama no a mbaƴƴo c'est que je me demande qu'est-ce que je vais faire ɗani mi wata wonde ɓawo ɗum wata wonde ɓawo man kono a yiway ɓa awas mi haalanta noon mi wata wonde ɓawo ma tawi so ɗa andani ɗum ɗon hoorema ko bewmi jokka ma a wata laŋŋitugol na ɓalan to reedinalan ha gayna a faami ƴetta ɓe ɗon mine ko mottamo fattude gande ɓaɗa goɗɗo mi watta ɗum tawi so an gayyata woɓɓe no naata e nder suude e nder ina semaine hara ƴetti reedu hakkunde ma e Allah min noon mi elayɗen dewɗe an ko ɗum wonɗa hen suude min mi elayɗen dewɗe ɗum wonɗa wiide ɗo tawi jon je t'aime ɗum ɗo e ɗum ɗo harɗa andi siɗa yiɗi lan ko waɗi waɗa ko ɓinnu mako ɗan yiɗuma jemma ñanoroma en seeɗa taw si Allah jaɓi mi ala o alanan jombude goy ɓal Allah jarama mi weltike par ce que andu koko mi jaɓanno ko par amour mi settanno ɗum ɗo lanjiɗi Allah jarama lankike foof en seeɗa ta e ko tokkalɗe bajja amimi sikki noon ɗa wuula harɗa wawa ɓeɓe balance akum anda haala no wowle tuma nde hihi hiɗa andi dow ja hiɗa andi naafi sa anda min naafi de ɗa forci miɗo e wonduɗo de woni ɗo ɓa joni miɗo hokkuma tanji gono toon abbo la m'expliquante woni min hande ɗo siɗa faala ko hande
Don't wait a mass. Attention. Uhange don't wait a ma. Uhange don't wait a ma. You go and bring it out in Alma. Taizo aula na silent. Toku mama tell me this one. Hurry in the Panda Avenue. I'm going to get in Nami. We don't judge him. Eh, quando go. I'm one that come on. Ay nung kawunda do nung kami do. Kudu nung landilan metu tude ko ofet. Parce que ande ka mondo sila fala high school ande mi ayal. Mi ala kana ala do joni wi ako mi redin ma. Parce que yo sa fikiri mi sokete. Mi sokete hamno la taizo. Allah. Sa fikiri inu ko na awoni baba o mi amo mi redo mi sokete. Tellement que ahida ala e wondi enna ngay taizo nga mi aya jona rete naali ko taizo wonda la vida. Comme inni mi hande ka muri do. Est-ce que tu comprends? On va s'amuser au delà de ça, mais la fille ça andala. Mingande ay miji da su golan, c'est impossible parce que déjà, je te confie avec le gars, même si ça n'a pas marché, j'ai une manière de faire aussi. Eh? Quelle est la sonore de ni? Aina sonore de mi? Abi. Anga mi jo ay mi jokku di no maninka, wara mi jokku dire maninka. Parce que je me demande antaou. Ananda e pullo ananda e soso. Omi ki si benga wanandi. Minuno mi anda dum ko mi inni tun ande debbo no hani wono hani ko hado teddinede c'est pas pitié que je me suis dit de rester. Taizo de kaidala. Taizo ko mi angi ba ma fo ko na ala. Ok, ça gagne les femmes ka. Ça gagne les femmes ka. Watu tuemene ndo hande go ulalo. Mene fatu na hata. Jona ande ko no munyo dan no awulla ti wojja. Munyo. Inuma ko ya wona nan komboreji mae. To karene. Ko to mi andale amire. Ko ndia yarda. Ndia. To karene ko konto ekiti da bonki. Ko mi woli fou tout le temps. À chaque fois je te le dis. Mina ma to karene reno. To karene reno. Tu n'as pas voulu, tu n'as pas accepté. Dis-moi le nom de celui qui t'a enceinté. Tokarnene. Miragui. Ça, Wawlani, Billahi Ayantaïlo. Je t'assure, tu vas sortir de chez moi. Ayantaïlo. Kohombo Hebima, qui t'a enceinté, qui t'a. Anda, on est ready là. On doit une telle. C'est à Wawlani. Sur tout ce qui m'est cher, à Yataïdo. Kayahaino da mi imnani mabinyande heutu da conakry. Mi imi tokarne ne dana. Mini kala kayata waino la. E kadi kala ko yiuda mi do wadata wadu de. Kala non ko mimi inuma ya wadu. E wadani. E wadu de to voici. Already donc anda au bima. OK. Mimi wale te joni. Tu vas prendre tes clics et tes claques et pour le camp de chez moi. Hé! La minute plus si. Ah voilà. Allez, ah voilà. Prends ça, tant que mi ali on gebino on gor ko taga ka ma on de baro wadaro do ami yo kondwan mini a jo kondwan mini a jo kondwan regardez-moi mortoto yo mi ite do koko mi wonno ma wola de fo ala nande ala yude tu penses que moi je suis abola mi wolanta ma fu tokara nene nyande mi yituma do tu verras de quel bois je me chauffe. Face à refaire. Vilain, on dirait 23h quand il n'y a pas le courant à Conakry. Attends-moi. Anga famal. Minuma minta ko miyono do pita peti. Pita fap minuma ka yarda o ko wanis bet. Minuma petun ko meden jodo di biro makko minuma no salde gade. Ko don petun ko minan no en anga se wanis bet perdi ni. Nena makko woko alla dande perdere quoi. Saki ba mi mun anga sel. Siki dan ci bella ko no fala wol. Woko wanis bet perdi ni lan ko parce que ande o joy wanis bet. Oti gibi arti Conakry no okki do zugol do wanis bet. Nyande wo nyande no perdi.
ko ñande